weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to dunga wuuro ceerno to dunga bosoyaɓe to dunga wuuro alpha to boyinnaji to nabbaji to wudduru to keeɗere to aali wuuri to guijilona to cilona ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno abou sara to ndulumaji on takkusan kadi juuɗa ha to galle ceerno aliou thiama to wuuro sogue ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie société nationale société nationale industrielle et miniére mo leydi Mauritanie ɓe kolliri woni cinéma ɓe kolliri tigui hitande hikka nde ɓe mbaɗi jeeygu record ko fati minéré fodde minéré de fer ɓe jeeyi hitande hikka nde 1,4 million tonnes taw ko minéré de fer to leydi Mauritanie ha joni so leydi Mauritanie ha joni fond saoudien pour le développement ko banque wiyete noon ɓe cifodiri e laamu leydi Mauritanie ñamanede 16 milliard taw ko haalisa ogoya ona haalisi noon ko yidde wadde institut ji ɗiɗi woni dokkuji ɗiɗi jangguinirɗi e nder leydi he to leydi Sénégal Macky Sall hoɗojo gendi Sénégal e rima conseil national wonande landa APR woni alliance pour la république wadde investir Amadou Ba candidat mabɓe ɗum noon ko ñande nogas go lewru décembre de hôtel King Fahd Palace mo Dakar to leydi Mali lana ndiyam ko kañum tigui yuwi to nokku biteɗo Douta falde Tombouctou waɗi nogas jiiɗi ɗum neɗɗo wasde hen pittali mumen to leydi Burkina Faso capitaine Ibrahima Traoré hoɗojo leydi ndi o memtima tigui o memtima jagorɗo ɗe woni koni tigui o waɗi remaniement ministériel hay sinno ko tokoso ko ɓuuri teskede hen noon ko ittude oɗo debbo biyeteɗo Olivier Romba gonnoɗo ministre des affaires étrangères waɗoɗo kay golle paydin no fewi to leydi kedde Afrique ma en keddo robino musidɗo men Alassana Oumara Mbodj habaruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to Corée du Nord jeen ha to leydi Chine to leydi Israël hakkude mum e Gaza bisimilla mon ketki hotondirte joni piren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadindirino e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalwal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone cafo rafiji kewɗi ɗi jiida cirola ceerno Djiby Sy Allah ne luɓi ɗum gandal e mbawa ko wawde ittude mborosaji kewɗi tawateɗi nder reedu neɗɗo ɗiɗo ɗo fonno oppirede reedu mum fonno sekede o itta ha laaɓa taw ko leɗɗe oro kanma ɗe jalta ha laaɓa ha jiira guitema taw reedu ma sekaka ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗe jiida cirola rewɓe wonduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde 19 fin yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo sa ƴetti ɗum fodde 17 fin yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirumani rafiji foof ma jaltema ha jiira guite maɗa ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe usuraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e jippiɓe leecce kala e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko wone nder ɓerde ma ha cikka ko toon hoɗi waɗanteɓe listihara so tawi ko mbe leydi Mauritanie ko ujunere uguya so tawi ko leydi Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe Sénégal kala ko 2000 francs CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗe neldede kala leydi e kala continent wonande noon yidɓe waddinede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave kadi ko numéro makko Orange Money mbatta ko 00 221 78 128 35 98 ceerno Djiby Sy wonande yidɓe haaldude makko to banggue WhatsApp e to banggue appel nder leydi Mauritanie numéro makko mbatta ko 47 22 80 84 walla mbaɗa 34 49 40 59 ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorogo leydi Mauritanie o mandina dendagal bandiraɓe lappol polol dane ma e jeerinkoɓe tawata ɓe nder leydi Sénégal
wonde base makko to Agnam Siwol ne golla hano hanit ni ene tawi toon almudo makko ene wiye ceerno Djiby Déme. ceerno Djiby Déme numéro mum mbatta ko 00 221 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy ne addina dendagal bandiraɓe mum omo addi leɗɗe kese taw ko leɗɗe ittoje estomac, ko leɗɗe kadi ittoje seero. so tawi a ƴetti ɗum seero yaltayma ha laaɓa haariduma hecciɗa. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe a jubbat hen seeɗa mbaɗa yataye ko leɗɗe ittoje dendagal ñonkoto gonɗo e nder reedu neɗɗo ko ɓeydoje goragu kadi ne moƴƴi e ndewagu. ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. cellal kañum woni afungalu, cellal ala coggu, gandal ne weeli ne moƴƴi kono kadi gandal gonnugal e nunde Allah ɓuuri yodde. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko jaadiɗo ɓalwal e donwal kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra fiiji kewɗi ɗi jiida cirola, omo safra wonduɓe wonduɓe koyɗe e keeceje musoje e koyɗe guloje e ɓalli jakkuji kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra wonduɓe kista ene fibrom dogam sitta. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe borogal eɓe seedineji bahdidi koye mumen ha habba kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi kay oɗon maldana o ɓuddata balɗe tati tawa selli ha wiwen. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi nder Nouakchott. omo safra kadi wonduɓe caɗele goragu jippiɓe leece yawɓe yitade koye mumen e on fannu. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar, ko indema inde nenema dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha cikka ko toon hooɗi. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene andina dendagal kilineɓe makko e oɗo saaha joni omo tawi to Nouakchott legal 6e hakkude robin 4 e robin 5 sara garage citernaji. so tawi ari a yettima ɗon sa yeeƴima ma soyno étage goto ne waɗa karoje walla noddamo e oɗo numéro woni 46 94 21 91. so tawi noon ko yiɗɓe yewtide makko to banggue WhatsApp, numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France, mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani wonduɓe ene yawrani ɓen ɗabɓoɓe kayitaji e ɗabɓoɓe contrat ji ɓe dañde golle. so tawi a jokkodiri ceerno Amadou Tidiane Diallo joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo kollaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko. an jambittowo ɓandu musoro, ɓandu wuloru, ɓandu jaaɗoru, koyɗe musoje, koppi musoji, keeceje museje, joguiɗo AVC, jogui kardiaga, neɗɗo tuƴiɗo donkoɗo yaade jama e juma, ni jokkoyde enɗam, ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala. jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru koto koridi noro, ala rewam ala effet, a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28. so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28. so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta
koy Amadou Abdoul Agne on bata ko 77 123 22 22 97 so tawi non gonda koto geji waya jokkodita koy Amadou Abbaska batta ko 70 606 33 43 so tawi non gonda koto Kermassara jokkodita koy Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi non gonda koto leydi France jokkodita koy Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe ɓurelte ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone mawde sappo e jeenayyi ha lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati dewo joyi lewru jumadul akhir hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyi caggal fergo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallama habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to bangguenete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah hono no mbiruɗen gardi ɗi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie o windi ɓatake dariɗo tawi ko ɓatake duwaw faade hoorejo leydi Guinée caggal kayinde dépôt carburant sumi toon ha wonti fettande mawde no fewi ɗum saabinoma noon ha yimɓe hewɓe mbasi pittali men to e nder Conakry lamorgo leydi Guinée o donima noon dendagal ɓesgu Guinée naaɓe no didorno ha tengti noon e jayaɓe hen ɓe mayɓe ɓe mo wiyande Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna dendagal barmuɓe hen ɓene nde Allah rokkata men jaam ha mbawa tigui ruttade e haajuji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Zeynabou Mintou Ahmed na ko ministre de l'emploi et de la formation professionnelle woni jagogal kalfinaɗo ko fate ƴetto golloɓe e hebloji ko fate heblo professionnel o ƴettino lana makko ndiwoka aset ɓenuɗo o o yaɓatno koto leydi Maroc nayimo toon noon ko sifodiriyede ko fate programme e fanno hebloji tawi ko formation professionnelle année 2023 2024 ha 2025 omo yaadi noon e sete timmuɗo no fewi tawi ko cadre uji mawɓe no fewi gollotto e oɗon fannu taw ko ɓe gollotto to ministére to ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen lana ndiwoka ko leydi Mauritanie ka hinde Boeing 737 max ka waɗi atterrissage d'urgence woni tigui juurade ko ɓuuri yawde e yaccade caggal kayde ɓe keeɓi pana technique e dow weeyo ka juuri noon koto aéroport Las Palmas to Gran Canaria ko lana compagnie noon Air Mauritanie ka umorno koto Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ko ɓe keeɓi noon koko wiyete pan mo ɓe keeɓi o noon ko pan ko fati indicateur de vitesse woni tigui machine baɗo noon montor kolerowo tigui vitesse mo lanaka dokata ko on machine noon darti noon ko ɗum saabi noon lanaka waɗi juurgol mum taw ko atterrissage d'urgence ko ɓuuri yawde e yaccade avion o noon ka juuri noon tawi kadi alda e caɗele golle fewnidde ka ɗum ɗon ummonnoma guila ɗon e ɗon lanaka noon ɓoyan tigui koko waɗano ko wiyete maintenance usuelle ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen sinim ko société nationale industrielle et minière ko ɓe kolliri tigui wonde hitande hikka nde ɓe jeeyi minerai nde feere hono tigui hono yeyande nde meeɗani wadde woni tigui record ɓe jeeyi 1.4 million tonnes ɗum noon taw ko minerai de feere e ndeɗo hitande ɓe jeeyi noon ɓe jeeyi hikka noon koɓe jeeyi hikka ko kañum tigui ɓuuri koɓe jeeyno rawane saabu hitande rawane nde wonno record mabɓe rawane ɓe jeeyno ko 13,34 millions de tonnes hitande hikka nde noon ɓe jeeyi ha 14 millions de tonnes sani 1.4 million tonnes koɓe jeeyi hitande hikka nde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen hoore jagoɗo leydi Mauritanie Mohamed Biɗul Bilali Mesouda o waɗi jillu makko golle to Nouadhibou o yehi noon ko lomtoyade to noon hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani tijjuno toon ɗeɗo balle kala mo haajuji goɗɗi taw ko haajuji ɓurɗi hen jiñorade saabi tigui ha hayti nguɗon jillu nulimo toon nden kanko Mohamed Awul Bilali hoore jagoɗe o yettima to bowal laaɗe diwoje ngal Nouadhibou o tawine ari jaɓɓademo toon hono gouverneur dahlata Nouadhibou biteɗo
Wahibul Hammed o tawiton kadi commandant de la première région militaire hono général de division Elisayed Mbareka wondude horejo jeune France de Nouadhibou hono ba Abdoulaye Mamadou Luddo Bule wondude horejo région de Nouakchott hono Mohamed El Mami wondude maire commune Nouadhibou wonde tigui e maire commune Nouadhibou biteɗo El Qassena Wul Bilali mbiɗen e maire wondude e horejo région Nouadhibou wona Nouakchott ko horejo région de Nouadhibou biyeteɗo Mohamed El Mami e préfet mo Nouadhibou hono Sidi Ahmed Wul Huyba Biba wondude e député ji e conseiller ji Nouadhibou e jeudi lokko on autorité ji diwan o kala sécuritaire kala mbawi tigui arde jabbade mo discours makko walla mbiyana haalande makko gadan noon ko andinde yimɓe kay wonde oɗo koye dow inde horeji leydi ndi jinnoɗo arde kay no feewi gam kaya wadde toon inauguré woni tigui puɗɗogol projet ji kewɗi no feewi taw ko ƴellitoji Nouadhibou e ko taari ɗum kala ko wayno ɓeydugol port de bemo Nouadhibou ko wayno udditgol usine liɗɗi e nder port mo Nouadhibou e ko wayno ɓeydugol aéroport mo Nouadhibou e gueɗe goɗɗe no feewi ɗe kanko hoore jagoɗɗe foti tigui wadde toon inauguré ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni gouvernement mo leydi Mauritanie ɓe cifodiri altine hanki e boñe taw ko beña saoudien pour le développement sifande nden sifande noon ko sifande ñamande boñon ñamla leydi Mauritanie fodde 16 milliard taw ko xaalisa uguya e limore hinde nden on xaalis noon ko fay kay fay tigi koye ɓeydugol sembe jangde taw ko jangde dowre woni tigi appuyé l'enseignement supérieur e nder leydi he jagorgal kalfinade ko fate faggudu leydi Mauritanie hono Abdessalim Wul Mohamed Salah o hollori tigi oɗon xaalis ko mahagol kay université ɗiɗi woni institut ji ɗiɗi e coodgol matériel woni tigi e équipement majji hen goto noon mahate koto kiifa o noon ko institut pour la gestion des affaires goɗɗo o noon ma maheto wuuro witengo tigzigza o noon ko institut pour les sciences et l'éducation ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar cennumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen altine hanki o accident waɗi e dow autoroute à péage tolno nokku biteɗo to Golu sanga 17h woni 5h tikiɗe ko camion dimdunoɗo produit cosmétique woni tigi popateri e ngujanteri kañum tigi leƴƴiti e leydi saabi accident o noon ko surcharge woni tigi rimdude ha ɓurta e jogade probléme de frein ko ɗum saabi accident o Allah e wonde moƴƴo noon hay goto mayani hen chauffeur o noon e apprenti muɗum mbawi tigi hebde hen gagnande taw ko gagnande kacciriɗe no fewi ɓe nawama to cuuɗi cafrirɗi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen brigade territorial de la zone France industrielle de Dakar ɓe tewima 43 kilo drogue mo hinde chanvre indien ɗum noon ko ñande aleta ina wiyata altine hanki o ɓe nangi ɗum noon koto nokku biteɗo Grand Bawo ɓe tawi kadi ɓe tawi drogue o koye nder auto goto auto o ne gaari e nder garage ne daari e nder garage mécanique goto joom garage mécanique o noon biteɗo SK wiyama tema nana soka e mbadi garde à vue ha kay enquête o hibba ha laaɓa gendarme kadi tawteɓe to Kaolack tawi ko brigade de wakka nguna ɓenne mbawi teɓade sagata ene jogui kiloji 6 drogue mo hinde chanvre indien o rimduno ɗum koye dow moto makko moto o noon e drogue o kala e oɗo saaha mbaɗama saisi on paami tigui ñande 17 lewru décembre woni ñalawma hanki o goto e nder nde ɗo falle tan woni hakkude zone France de Dakar hakkude muɗum e Kaolack fodde 51 kilo drogue mo hinde chanvre indien ko ɗum tigui woni ko teɓa toon ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to Louga noon yimɓe commune biteɗo commune Dara so lelima ma ɗano hano hanirni sabu kay bandiji tampinnoɗe commune o mbiyama teɓa mbaɗama e oɗo saaha joni ni defere ene paadi ñawoje mumen oɗo saaha kala noon ko wuyɓe wonnoɓe dow motoji mumen wonnoɓe dow wuyɓe ɗiɗo wonnoɓe dow moto mumen kañumen tampinno population ɓe kewi tigui ko ɓe kewi tigui o wittade gonɗo e téléphone mum ne téléphone walla ne wone connexion muɗum ene connecti ɓe bifto téléphone mum ɓe jaada hen e nder dara nen e ko taari ɗum kala anda e nder andaka no foti yimɓe kay
kay ɓe goyni toon e oɗon fandu ñande jamma alarba sappo tati lewru décembre sanga 22h woni sanga 10h jamma wiɓe ɓe ɗiɗo hono biteɗo Mamadou Kam goɗɗo ne wiye jeeri so ko kamɓe tigi wonnoɓe dow moto mabɓe ɓe tawi biteɗo Cheikh Bara Cissé ene connecti yeso damal galle mum ko ɗon tigui ɓe bifti to leggal bitegal Medina Ndiaye ko ɗon ɓe bifti téléphone muɗum portable ɓe jaadi hen on rewa mabɓe ne wulla noon dendagal tawnoɓe hoddiɓe kala ndewe mabɓe ne gulla ha tigui ɓe mbawi tigui teɓade ɓe mbawi tigui teɓade ɓe teɓade ɓe noon tawɓe nde ɓe teɓɓi noon ko ɗon tigui ɓe mbatta e juuɗe police ne waɗi ɓe déféré to yesso parquet mo Louga ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen honorable député Ayib Daffé ko kañum kadi woni mandataire Ousmane Sonko altine hanki o yiyama omo yalta to DG woni direction générale des élections woni cadal halfinaɓe ko fate sumgoji o yalti to noon komo deƴƴi o jaɓani hadde hokkidde hay konngol gotol kadi yimɓe jiyani e juuɗe makko fichier ji parrainage ɗi Ousmane Sonko ɗi o alano toon kay yaka e jungo makko e oɗo saaha noon situation politique ko fati e gonka Ousmane Sonko ene jiiɓi sanne ɗum noon ɗo e ɗum metti famde saabu kay tribunal d'instance hors classe de Dakar e gardugol Ousmane Racine Thione ɓe dokki ɓe noon rokkirino Sonko e dokkino Sonko gonga yamirore kay ɓe dokkino yamirore nde yamirore kay ko fati ittude inde Ousmane Sonko e liste électorale on décision nde watti annulé inde Ousmane Sonko wawa artirede e liste uji électoral on paami tigi o tawti yino jugement kay mo juge mo Ziguinchor wanno jugement wanno ɗum 17 novembre 2023 deje noon holliri tigi o deje noon jaɓani tawo jabde kay wattude inde Sonko e liste uji saabu kay ɓe mbi ɓe mbi kay ha ɗo tawa kay soit haala ka soit tawa gasde haala ñalawma hande o kadi teskama o kono biteɗo Ayib Daffé mandataire Ousmane Sonko yiyama hande kadi to DG woni direction générale des élections o ari kadi komo ardi toon e huissier de justice kono noon kanko huissier o kala e hollirde kartal mum ɓe jaɓani tigui natata toon ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Macky Sall horejo gendi Sénégal gardiɗo kadi APR woni Alliance pour la République o noddi jonde conseil national de l'APR on conseil national ko wadde Amadou Ba horejo jagoɗo leydi ndi wadde mo investir wonde kay yo wona candidat mabɓe e woni mbiri mabɓe sungoji tijjari sungoji horejo leydi tijjari ñande 25 lewru février 2023 batu ngu noon waɗata ko ñande alkamisa 21 lewru bowte ndu gonɗe ɗum 2023 to hôtel biteɗo King Fahd Palace mo Dakar ko potital noon mawgal no fewi kewgal fayida no fewi wonande APR e wonande tigui oɗon Amadou Ba taw kañum woni candidat kañum woni candidat Benno Bokk Yakar kañum woni candidat APR e oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jen ha to Ziguinchor ciftuɗen juuroɗen musidɗo men seydi men Amadou Isaga Kébé Allah yurmotomo yaafomo harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina so ɗum mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen to leydi Mali ñande jamma alet sappo e jeeɗiɗi ene wiyata altine hanki o kotana muso waɗi to nokku biteɗo duta en tawi nder commune rural mo Tengere Gouf gari e nder cercle modiri e fande Tombouctou ko lana ndiyam umminoka tigi to umminaka ndiyam umminoka luuma to wuro witengo Tunka panoka to toya ko kañum tigi yuwi e yuwande nde ɗon waɗino gas jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen matériel kewɗo kadi aslisuji kewɗi jaadi tigui e wame ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni Cukel Kokola Mayga kañum woni tigui dow inde tawi ko dow inde Cukel Kokola Mayga hoore jagorde leydi ndi tawi ko dow inde hoorejo leydi ndi ardima ñande aleta ɓennuɗo lancement officiel annuel woni tigui lancement campagne ruma moɓe mbaɗata kala hitande taw on ruma noon koko fati
fati kay e ñakkude dendangala jawdi nder yidi gilay nayi baali e gelodi e bey kala tawtedi e ndera leydi he tawtendi tigi e ndera falde kati darala e ndera commune mo Kambila waddani kati ene tawtora non cérémonie yimbe gouvernement hewbe ha tenti non ko wona jago galam kalfinado ko fati negola jawdi e awa hono bitedo yubba ba wondude autorité ji diwano kala tawtorama kadi ardibe adaji ardibe dineji falde kulikoro hato kati hato Kambila kala mbawi notitade hena yubba ba non holiri wonde fandare lamu kay e ndera odona campagne woni ruma 2023-2024 ko ñakkude kay fodde capande jeeɗiɗi e jeegom million ene fayti e medde jeegom e capantati ɗiɗi ujunere te medde jeegom e capanɗe nayyi e joyi tetta tawi ko nayi beya e baali kala woni 76 million 632 mille 645 tetta tawi foof confondi ha joni ko leydi Mali keddore en tokkita ñande alkamisa sappo naya lewru bowte décembre gonde nuttana musto waɗi to nokku biteɗo Bendugu commune mo Kabri e nder région de Kita ko gorko goto kañum tigi fi joom suudu muɗum piggal ngal non o rewe jomum o tucco ha ona wasi hen fitta hawri hen e ladial caggal kayne duko cattunoka wonno hakkude mabɓe tawi kadi ala ko debbo o namdino so wana kay yo rokkudum to ala ko debbo on namdino kay so wana yo rokkudum dépense muɗum ko ñammini kay sukaɓe joyo moɓe jogdi ko ɗum tigi saabi duko mabɓe haw fi debbo on ha wasi hen fittandu muɗum o nangama noon e oɗo saaha joni omo tawi juuɗe dadiɓe omo fadi ñawore makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen en jehen ha to Kidal e nder communiqué caktaɗo altine hanki o sappo jeetati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati hono chef d'état major général des armées mo leydi Mali ene andina ene haɓra dendagal bandiraɓe opinion national et international kala wonde kay koninkoɓe leydi ndi ina jokki wadde avancé mumen faade to nokku biteɗo aguel hokko yimɓe mabɓe noon e yidde mabɓe noon e fandare mabɓe kay ko jokkude ko juktude leydi ndi kala jokle leydi ndi kala yo arte juuɗe lawol ngum e jogade sécurité dendagal ɓesgu leydi ndi kala e kaki mumen en men tigui population kala nde wonata e kisala woni tigui restauré l'autorité de l'état e tigui e aussi pour sécuriser les populations locales siftinde on noon guila sappo e nayyi lewru novembre 2023 tawi ko faama hebti tigui contrôle ha laaɓi wuuro tigui Kidal mo diwan 8e région administrative mo leydi Mali. ha joni ko leydi Mali keddoɗen ñande aset sappo e jeegom bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ko to mémorial Modibo Keita ko fedde coordination des syndicats des impôts et des départements ministériel eɓe tigui domaine kala ko kamɓe kala ndendi ɓe mbaɗi moɓoliral mabɓe hollirde kay ɓe jaadani ɓe jiiɗa kadi gonɗo e oɗo saaha joni secrétaire général cetal bitengal INTM o ene ƴamtuya ko wiyete hono biteɗo Yacouba Kantile kene ƴamtuya 3e mandat ɓe kolliri tigui ɓe kolliri maale kay yiddemo wadde 3e mandat ko ɗum woni koɓe jii e yeeso makko e golle makko kala kamɓe noon ɓe jaadani hen hande ɓe jaadani hen janggo kadi maɓe darono darde mabɓe fonno hadde kay ko fati e oɗon 3e mandat ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mali koto Burkina Faso paɗena capitaine Ibrahima Traoré horejo transition leydi Burkina Faso o waɗi remaniement ministériel woni tigui o waɗi waylo seeɗa ko fate jagorde makko hay sinno kay ko waylo tokoso ɗum waɗi ko guila ñande alerte sappo e jeeɗiɗi lewru décembre 2023 ndu gonɗen ɗu koɓe ko ɓuuri noon tengtude ko ɓuuri kay mettude yimɓe kala e oɗo remaniement noon ko waddemo kay limogé woni yandindemo ittude ha laaɓa oɗo ministre taw ko ministre makko des affaires étrangères tawi ko debbo biteɗo Olivia Ulamba noon ko debbo dariɗo e leydi no fewi kanko
ko Olivier Ruamba non ko gila mars 2022 ko kanko halfina oɗon poste wonde kay poste ministre des affaires étrangères tawi kadi ko biteɗo Paul ari Namiba kanyum tigi mo Ibrahima Traoré felli lefol laamu felli kay e laamu ko on subinoma wadi mo ministre des affaires étrangères den capitaine Ibrahima Traoré ari e jappere laamu kanyum tigi ɗaccimo e poste kanko madame Rumba gila capitaine Traoré ari e laamu omo tiska kay wadde golle payɗi no fewi e mantinide to banggue diplomatie ɓeydu kay jokkodirgal moƴƴal hakkude leydi Burkina Faso hakkude mum e leydi kewde no fewi ko wayno leydi Russie ko wayno hakkude mabɓe leydi Turquie ko wayno hakkude mabɓe leydi Iran Venezuela ha to Corée du Nord et surtout e saha kay tension mawɗo wonno hakkude CEDEAO hakkude Burkina Faso e hakkude leydi France e Burkina Faso o waɗi kadi golle payɗe no fewi e wadde kay eɓɓoje ƴellitoje Burkina Faso ko wayno arde centrale nucléaire e nder Burkina Faso e balla leydi Russie omo jiya kadi e dariɓe ha fedde witende AES o woni tigui alliance des états du Sahel ha tafa guila sappo e jeetati lewru septembre 2023 on nani kabaru on heeɓi kabaru o noon wonde o waɗama limogé koto leydi Serbie to yano mission makko ko toon tigui o heeɓi kabaru wonde kay o ittama e golle makko yimɓe population noon ha tengti internet Burkina Faso naɓe kala kolliri hen metti mumen no fewi mbaɗi bindande kewde kadi e nder réseaux sociaux taw ko ɗen bindande ko hollirde kay mette mumen ko waɗa limogé ene jeeya kadi e ittaɓe golle mumen ene jeeya ittaɓe golle mumen ko wayno Simon Pierre Boussin on noon ko gonnoɗo ministre de l'énergie de mine on lomti ɗum e oɗo saaha ko biteɗo Yacouba Zabri e ko wayno biteɗo Joseph Ouedraogo mi on ko ministre de l'éducation nationale kalfinaɗo ko fate jangde ittama ha laaɓi lomtinama e oɗo saaha joni ko biteɗo Jacques Justin Dingara gonnoɗo secrétaire général du gouvernement e oɗo saaha joni kañum woni gala kalfinangal ko fate jangde e nder leydi Burkina Faso habruji men dongre Afrique kedde Afrique ma jaɓo musidɗo men sehili men hono Alassane Oumar Modji a salminama juurama. mi salmitimama Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o ko ndoɓiɗon e habruji men dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi Guinée to tufde mabɓe port autonome nokku moftirɗo carburant taw ko African Petroleum Terminal fetti toon jamma dewo hoore biir waɗi yimɓe 13 sankiɓe hen fodde 150 yimɓe nayo gañima hen laamu ngu noon udditi hen loydo ɓe guddi duuɗe jangguirteɗe ñalawma taw ko hanki o amde 17 lewru bowte ujunaji ɗiɗi e nogas e tati gam kay wiide yoɓe mbawa kadi ɓe deccude to Soudan ko FSR force de soutien rapide ko ɓe nde mbawi ƴettude position mabɓe e nder ɗen leeɗe Malakaya to banggue funnague wadda madani fodde 96 ujunere mbawi ummade nokkuji men payi e nokkuji goɗɗe gam kay dogde pelɓudire baɗoje toon ɗe to Afrique banggue worgo toon dey guila kay ɓe nani wonde kay hono goppirgol oɗo kay hono biyeteɗo hono Jerko wan devanto jareteɗo duuɓi 49 taw kadi ko desɗo yaara sukaɓe tato ko infirmier kadi de formation e guila nden on saaha leydi ndi suwa taw bayyinde taw hani eɓen dilloɓe e politique ɓe cuwa taw haalde na idar taw kono kanko noon e oɗo saaha amono yaare toon to Alger laamol ko leydi kono Algérie gam ƴewde safara ɓandu makko hade makko jokkude to leydi Afrique du Sud to leydi Tchad toon dey ñalawma dew hoore bi 17 lewru ndu gonɗen ndu ko nden wawno kay wonde kay taw kadi ko woteji mabɓe ko fate référendum gam memtogol dosgal leydi ndi ɓe koliti noon yimɓe arɓe wonɓe keɓani no fewi e nde tawno wonde won hen goyti ko ngala taw ko ɗen carte gotirɗe jaltani taw konko kisa sa fedde seni
toppitiɓe yuɓɓinde woteji maɓɓe ɓe mbi noon gueɗe ɗe puɗɗima arde ɓe puɗɗima ni neldude e nder leydi ndi kala nde tawno woto o waɗa ko nogas lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ngam huftinde kadi ɗum ɗo alaa sago ɓe mbaɗa kañumne wawde neldude e nder leydi he ko addi kay ñalawma o ene yetto Égypte Abdel Fattah Al Sisi hawi toon o dañi kay mandat makko tataɓo e wondemo kay ko gardiɗo kono leydi maɓɓe toon o dañi noon ko daaɗe 87 piccal jeegom. Ghalii Abuu Bah ko ɗum ɗo de tonngol nden dongre Afrique o ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Assane Oumar Mbodji gorko mo Sandong ngam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodji galle ma jooɗi peewi ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique takkusana yoni to galle Amadou May Makambay Couture ko on takkusan juula ha to galle ceerno Boubacara Gaye e ko taari ɗum habaruji men e ɗemngal Pulaar habaruji men joolam jeɓeri to leydi Corée du Nord hono horejo leydi Corée du Nord Kim Jong Il horejo leydi ndi o altine hanki o 17 lewru décembre o aynima missile balistique intercontinental missile bawɗo kaya ummade e continent faya e continent goɗɗo oɗon missile noon oɗon missile noon moɓe mbaɗi kaya ƴewdel mabɓe ene jogui hattani yetta ene jogui hattani yettade dendagal jokli dendagal jokli e nder dowlaci tentuɗi Amérique kala ko missile mo hono muma hewde hattani e mo cuwata o medde wadde ƴewdade ɗum ko adi ɗum noon tawa ñande aleta nde tawa ñande alet nde ɓe ayninoma missile goɗɗo balistique on noon ko courte durée on missile ko classe missile de classe mo hinde ICB ema Corée du Nord noon holliri wonde missile aji mum ɗi jogui oɗo saaha joni kanji kala koɗi hinde Hwasong 18 leydi Japon holliri tigui wonde missile mo Corée du Nord ayni hanki o taw ko missile intercontinental omo jogui hattani kay yaade ha 15 million ha 15 ujunere kilométre woni 15.000 kilométre fitti tigui ko oɗon missile kala toɓe toɓɓi toɓe beela ene wawi yande e nder dowlaji dentuɗi Amérique ko leydi Chine paaɗene e nder région biteɗo région Gansu ene tawe to rewo ɓaƴo hirnangue leydi Chine ko leydi tigui ɓe keeɓi ko yerɓande leydi musde fewi woni séisme walla mbiyen tremblement de terre yerɓande nde noon waɗi ko waɗi tigui ko waɗi ko jamma saaha kaymo yimɓe leeli fodde temedere neɗɗo hawri hene ladiala tension ko fati kay e oɗon ndeɗon yerɓande magnétique mum ko 6,2 matériel kewɗo kadi boni hen galleji kewɗi derguitima e leydi joom ɗiɗon galleji mbaɗi tigui ko bowal e tewoɗo saaha joni ko jangol cattugol jadugol e glace kañuma woni ko tawate e nder leydi Chine ha joni kabaruji men ɗemngal Pulaar kabaruji men joolam jaɓeri guerre hakkude kay Israël e Gaza koni koɓe leydi Israël ina jokki kay wadde bombardement mumen e ɓesgu Gaza naɓe e kala ñalawma eɓe ɓeyde tigui doole bombardement o leyɗele windere noon kewɗe koliri mette mumen no fewi ɓe erima kadi Israël en ɓe erima Israël kay nde dartinta tigui ko waɗata golle kamtorinde waɗata tigui e ɓesgu Gaza ɓe erima ko wiyete cessez le feu Israël naɓe hewɓe kadi koliri kelliri tigui ene jawi golle koninkoɓe mabɓe mbaɗata saabu kay guila ɓe ɓammi wadde bombardement hay oɗo saaha joni ɓe koliri kata wonno woni tigui fandare ɗiɗon bombardement ɓe mbaɗata e Gaza ko yidde kay tettude yitude e tettude ɓe nangaɓe otage kono population holliri guila ɓe puɗɗi faade oɗo saaha joni ko otage yel gotel woni tigui moɓe jaltini ɓe dandi ɓe mbari otage uji tati goɗɗi taw kamɓe bombade ɗumen par erreur conseil de sécurité
winde fedde gotago windere loni e fonnode joɗade conseil mumen altine hanki o kono noon ɓe batti ɗum ko talata hande yidde mabɓe kay ko yo guerre o dartine taw kadi koko duumi yo darto kaya yo darto jonde nde noon jonde mabɓe sakket noon jooɗi noon ko dowlaji denduɗi amérique ko kañuma hollirno hen droit mum de veto wonde jaɓani tigui ko wiyete c'est le fait ko guerre one dartine siftinde on noon e nder windere he leyɗele joyyi ene jogui droit mumen de veto ɗen leyɗele joyyi noon kala hen biɗo hay jaɓani ko jonde ko yo haɓa fewja ko ɗum noon laatota ko secrétaire américain de la défense hono biteɗo Lloyd Austin o waɗi jillu makko to leydi Israël holliri tigui laamu leydi Israël wonde dowlaji tentuɗi amérique ene gondi e mabɓe hande e janggo kala o holliri kadi ma leydi o holliri kadi wadde leyɗele sappo ma ndendina dole mumen sembeji mumen e koni koɓe mumen kala ɓe mbaɗa fedde habtade robel hutis en taw ko yimidnaɓe tawteɓe e mer rouge kala saaha faddotoɓe ene nanga batoji otage tawɓe nanguirta ɗiɗo batoji ko batoji kay paaɗi Israël walla wonduɓe e Israël naɓe o holliri kadi wonde kay dowlaji denduɗi amérique ene paari e kala saaha nuldude leydi Israël armuji taw ko armuji guerre noon e kala saaha dowlaji denduɗi amérique ene paari ɗum kono noon o holliri kadi wonde o riwtani yo aide humanitaire woni tigui ballal ko fati e guure safruji yo natta yo yetto kay e nder jokli Gaza kala laamu leydi France holliri ene paari kañumen addude ballal ngal temedde 7 tonnes taw ko aide supplémentaire faade e Gaza e wiide kay Catherine Colonna o woni jaagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele woni ministre des affaires étrangères amo leydi France ko altine hanki o waɗi haalande nde o haalani ɗon tan saabu kay o wi kay yo sanction ngaji muslim yo mbaɗe e ɓeɗon taw yoga e ɓen taw ko colon Israël naɓe tawateɓe tigui waɗoɓe gueɗe kampude no fewi to Cisjordanie occupé siftinde o noon togui ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni sappo e jeenayyi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi woni 19663 Palestine naji ko ɗum woni ko wara togui ko guerre o fuɗɗi ñande jeeɗiɗi lewru octobre faade oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi kene ɓuura capanɗe joyyi e ɗiɗi ujunere e temedde joyyi capanɗe jeetati e jeegom taw ko Israël naɓe walla Palestine naɓe ɗum woni ko barmina gañiɓe hen 70% noon e waraɓe hakkude rewɓe e sukaɓe taw koɓe keɓani duuɓi sappo jeetati ujunere temedere capanɗe nayyi Israël naji ɗum woni ko wara togui ñande jeeɗiɗi lewru octobre faade oɗo saaha joni ñalawma hande o ko heddi tigui taw ko otage uji Israël naɓe heddiɓe e juuɗe Hamas kamɓe kala koɓe temedere e nogas e jeenayo musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji woni ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓossoje ko Saydou Abou Bah so tawi ko robino kabaruji men dogre Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on